ɗum annabi sallam hay hal yakubbu nasu ala neri illa hasaida alsinatihum o wi so wona tawa ko coñanteri ɗemɗe yimɓe natta jahannama ay ndeke ɗemgal ko hunde wande important kono ko wande gara ko yawde ko bonnande addane alhaali neɗɗo ɗum saabe so Allah wi so a jogori haalde ko boni miɗa waɗi sange to gaga ɗemgal ngal jagguidiri ñiiƴe ma sa jagguidiri ñiiƴe ɗe hayti haalde so a jaggi ñiiƴe ɗe ha gayni so gasani jagguidiri toni ma sa haɓɓi tani ɗi ɗemgal wawa haade muɓɗo kay hay goto tawata muɓɗo ha tiiɗi ina haala aɗa wawi finade noon kono kam haala haalta sa haali tan ko a ittu sangalloji ɗiɗɗi foof a ittu sangallo toni ɗi guettuɗa sangallo ñiiƴe ɗe on saaha ɗemgal ngal fuɗɗi amde ngal fuɗɗa haalde bimana ha joni ko ngal haalta ko soko moƴƴi soko boni heddi noon julɗum kam ko chaque fois julɗo ina ɗaɓɓira rende diine mum renira diine mum ɗemgal mum e terɗe mum keddiɗe foof walla siyama ɓerde holɗum nde wonno ko ɓerde nde laaɓata Allah tabaraka wa taala o wi o heƴata e leydi o heƴata e asman kono omo heƴa e ɓerde julɗo aɗa andi ɗo wonande joom haqqille wonko Allah yiɗi haalde ɗo ɓerde no wayi fadde leydi no wayi yajde asman no wayi yajde Allah wi mi heƴata to yaaji to koɗo faaɗi ɗo keƴanmi Allah ko joom haqqille haaldete kono Allah wonko yiɗi haalde ɗo henne ɓerde nde holɗum yo nde laaɓa nde laaɓa e haasidagu nde laaɓa e anniyaji bonɗi nde laaɓa e gueɗe bonɗe fof on saaha Allah wonda e mayre ɗon Allah wonda ɗon e neɗɗo o Iblisa iwa ɗon ha laaɓa Allah ara heddo ɗon soko jomum addi ɗon haasidagu addi ɗon mawnikinare addi ɗon añande julɗo walla añde ɗum tan Allah koko jogori yaltude sabi Allah wi ana salisol lisnani ishtaraka min woni tataɓo ɗiɗo renduɓa soko ɗiɗo ndendi Allah wi min woni tataɓo mabɓe malam yahun ahadun akhahu ɗon ɗo goto o janfaki musidɗo makko so goto janfima tan tawat Iblisa naati Allah wi min kharajtu min baynihima min tawata komi yalti ɗum noon julɓeɓe mbatta hen haqqille no moƴƴi jaafoɗa andi ceerno so weltima mi yetti Allah mi yettima no moƴƴi alhamdulillah ɗum ɗo foof ko jihadun fi sabilillahi ɗon fof koye leñol e leƴƴi jihade holɗum famdude yaade ina yiilo ko julɓeɓe nanata ha naftora mbawa moƴƴude diina mumen mbawa fewnude diina mumen ɗum ne koye darde moƴƴere gonɗon wadde yo Allah jaggiran en yo Allah jaggir poste o leñol hono wiyete radio ngo yo Allah jaggu ɗum e télé o ha tiiɗa Allah waɗa hen ballal mum Allah waɗa hen ndenka mum Allah waɗa hen sutura mum onon liggotoɓe hen ɓe kadi yo Allah suura on Allah suurana on anniye mon he leñol ngol yo Allah yettinen on fandare hormati habibil musa sabihi allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallam